لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد درا وفئن يامل تلم قل هذا أوي كم ودي بنس هن تدرك إن يان ببفري كم بمندو هاي تي بدون رين يلوم على ويتين دي سين فالنتين هبا كم بفو بفتا بدلاتي بو بجلبة نعم دورو يامل تلم قل der jawmira subhanahu wa ta'ala fonu nanobe bo de ko en biata do be naftira be faydi to rabbe majum aranol manni bi adamaajo jullo se o anda ko waddi mu ha dunya o anda o jullo o anda bo ko waddi mu ha dunya nde o jullo do bawigo o do wano Allah o don do dina islama ko islama didani mo ibgo e lawol kangol man on o tokkoto ko islama hadi bo bo o hadititto bi adamaajo toni o wi o jullo kam nden kam o jo'inama ha dunya ma ko do ngam o rewa Allah dono Allah subhanahu wa ta'ala umrimo o maya o hotana jawmira subhanahu wa ta'ala nden kam bi adamajo to lati o jullo kam dole ma ko kanko man do o tefa lawol gol Allah sekani mo kangol man on o tokkata lawol gol Allah ferani mo kangol man on o tokkata na dede ko himbe gatta ha dunya do no wiyata o tokkan nam wodi julde wonde fere nde be vieta Cinq Valentin julde man do origine mare dum hefer be won créé julde man be do via Fête des Amouré yide yide ko bo julde himbe yido tirbe julde himbe yido tirbe nyalo mare man do to wari himbe yido tirbe pat hande wangina yide mudum ni wolwa hala yide wangina yide mudum hokko tira kadoji sa hotira ngam nyalomare man yalti heba bedda sembidin go yide wonande hakkune mabbe to do do man do inde julde man do be don biya Cinq Valentin asli kadume on woni ma Valentin Cinq Valentin man do Cinq Valentin man do e dum issi sinkejo goddo fere prêtre jo goddo fere on biete do Valentin modi be don biya kanko man do o mbarama ane 2270 bawo hande dayar de annabi Isa alayhi salam 2270 haton man wakati man do on be bari mo kanko man do on inde mako tabitiniri inde mako hosa hande gasnira e julde dedo nden kado ni hollima an jullo dum hunde heferbe on Cinq Valentin kam na dum hunde jullo innama dum do jongotiri be dina heferbe dum dina nasara en manma modi be don biya na dum kambe ferni dina man innama yunanin ko en grek en on arti daga jesus warayma be crée julde man julde yide be ngadi julde man nyalomare man dum nyalomare ibahiya nyalomare de bibbe adama en yido tirbe be yofata nafsuji mabbe man do be kollindira yide en non dum latta fursa ha yeddugo Allah dum latta fursa ha hebugo liberté ko larani hande e babol e jenu babol ko larani hala e wondugo bedde bodo ko to koluti do sharia ala kulli hal do julde man do nande julde man do origine mare dum julde heferbe en andi heferbe bonane mala yarjuna Allah wala al-yawm al-akhir kambe man do na Allah be tammorto na hande nyalo mare dargal be wala haje aljanna be dabbititta aljanna man ma aslan kambe man dunya do on woni kempe mabbe dunya man on woni nufay mabbe haado haabe nana beldum to nen kam diga aranol man ma bi adamaajo to andi kanko o woni ha dunya do o be objectif mako onon non fayinta bo odon ha dunya man o laari objectif ji wobbe fere ferdindire be objectif mabbe dole tata o yembita be yakam ngam deja ma objectif mi ji mabbe latti fere fere nufayaji mabbe latti fere fere nufaye jullo kam o rewa Allah o maya o nasta aljanna nufaye tana jullo bo o wona ha dunya do o weltinora ngam nane ma burna fu kambe man do be numatama yeso don be numatama aljanna don be tamuray Allah ko dume ala kulli hal dum julde heferbe jawmira subhanahu wa ta'ala harmini do jullo bo yembitidgo tana julbe ha ko larani julde mabbe ha ko nandi be banni jawmirawo bangi do harmini do ma don mulada Allah sallallahu alaihi wasallam bi man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum ko mo jo nanditi be himbe o hosi dabia himbe taabe o wadi kanko fo warti o kaado man o hosi dabia kana dabia julbe o do daboro
o hosi al'ada na al'ada julbe o do jotini ka hutinira kanko man bo o warti babbe man do en andi islama wadani en julde didi tan julde suma julde lay hako luti julde didi do wala julde fere wala nyalomare nde himbe jodata do hedane do renande heba hande hollindira seyo man lay ko nandi be banningam yaltugo nyalomare man sawa un dum nyalomare maulidi annabi jo sawa un dum nyalomare christmas sala un dum nyalomare noel ko bu hande nyalomare saint valentin sawa un dum 8 mars sawa un hande nyalomaje luttude man bana fête de mère babe wiata wato nyalomare e julde dadi rabe ko nandi be banni do patum sharaka nulada Allah sallallahu alaihi wasallam shar'aidum islam wa daidum annabi alaihi salatu wasallam wi inna likulli qaumin eida wa hadha eiduna do dani kala ummatore pat julde mabbe do bo enen bodum julde men nden ka holli julde de en shar'ana ka kafunna dum de men to en nastini en nasti karambani en garti tashabbuhu bil kufar yakenen bo en kaltanabe en garti banabe yaman ni to do bi adamajo o anda kadi e to jangile kol onuma oferi odon mari hande tana julbe sobiraabe noy be kollamo dabi akado mando be egginamo do dabi anjundam kuma ko o warta kanko fu o fetan Cinq Valentin o do reeni Cinq Valentin fête des amoure hande kanko man buha o yeditina yani yidemo o yidino ko noy dum wadda bonon daji ha dina dum wadda hande lutugo dina dum dabbitira hande wobbe feren jenu dum fursa jenu on nyalomare man do fursa je hande gasnu ko jenu goddo numa kanko jangile kol o feri ase o jangi o halki on o do jori way Cinq Valentin nufayeji dina islama do ti duddi masinder nufayeji di dina islama waddi do lutugo heferbe annabi jo alayhi salatu wasalam holli en nufaye man do ha de no hudan nobe yahuda en nasara en nanu hadise wala nabi sallallahu alaihi wasallam duddi masin dido wari do wi goyo innal yahuda wal nasara la yusalluna fi ni'alihim fakhalifuhum nadhifu afniyatakum wa khalifu al yahud innal yahuda wan nasara la yusbighuna fakhalifuhum kute de pat annabi sallallahu alaihi wasallam ya yahuda be nasara juldata be pade den ka onon bo lutebe julebe pade yahuda be nasara kambe man do be lalliti tata saje mabbe onon lallite yahuda be nasara hande sanje kambe man do be watta nalle ha gasaji mabbe masalan be ngatta hande be tengtata gasa mabbe daneji onon bo tengte lutebe den ka holli en ase dina islam ka wari ha luta dabi'a heferbe don dina islam to an jullo afami dum kam dina islam wari ha luto tirabe dabi'aji fernadi heferbe kala dabi'a ton dum heferbe on ferni dabi'a man pat har mani jullo o tokkado ha yahuda en man ma kambe man be wi annabi jonde fere inna muhammadan la yadharu amran min umuri dinina illa khalafana fi be wiata kauni annabi jo muhammad do kam wala hunende dina amin de o larata dum dina amin ni illa o luta amin haton ko wadi to do holli ma an kadi jullo kala hunde on to lataki origine mare istida'i mare to lataki hande yongtorde mare ha dina islama ko ha dabi'a julbe nden kato dum yongtorde man lattigal dabi'a heferbe dum haramun tokugo nui nden kam harmani ma an jullo felicitugo goddo ngam hala Cinq Valentin harmani ma an jullo a ambala kado ngam Cinq Valentin harmani ma an jullo to be hokki ma kado yende Cinq Valentin ajaba do pat dum mazahirul ihtifal do pat man do dum holli a feti to a feti bo a warti bana be yaton madago to do man do dum harmi to a filoma harmani ma a ambala na himbe wado be fet Cinq Valentin do kadoji banno en giata halube meden julbe fere be don resitir nyalomare man do ko balle man do be do dari ambala katoji hokka julbe etana julbe fu ngam yaha wato fetira fet des amoure do ka harmi ha goddo jullo to ni o walliti ha ton man o hosi zunuba enon non harmani ma an jullo hosu go kadoman ya hokka goddo fere mo awiyata way ando ado yidi dum ni eto be hokki ma bo goddo fere wari hokki ma bo alornana mo ajabata kadoman yenne man ngam do pat dum mazahirul kufr dum hande dum alamaji dum symbolji keferaku wala no juldo lutta o juldo nden o latta bo o don jogiti symbolji keferaku alamaji keferaku o do jogiti di o do hutniradi be dokki ma ajabata be saniri ma benyalomare man be barkitini ma benyalomare man do ajabata enon non asipata hunde ko larani nyalomare man bo Cinq Valentin man do bo a anda kita man do diga wi go Cinq Valentin al iddisu Valentin ni a andi do na dum dina islam dum dina heferbe luttu kadi hande an man do adon der dina islam dia jullo accu wi go a jullo amma yende Cinq Valentin a egga islama anasta a warta bana heferbe a wi a do feta an vu nen alora ha islama ma latana ma jammada
do kadum wadanta ma jam to burna fu hala ko larani Saint Valentin do burna himbe be ferai be himbe fere yata ferai yani be jangay le kol be famay noy noy do kambe ka tawan be Allah do reni be yirin man inama mushkila man ha woni ka ha bikkoy meden derke en meden a yan be ferdu waybe jangile kol waybe do sobiri be heferbe waybe do sobiri be habe kambe man on mari mushkila man kambe man sankiti tahande hala way Saint Valentin do kambe man on do jogiti be ummina hande hala wayeku yende man do dum yende wayeku on be ummata heba be ni nane ma journée man ka wada man gam yeddugo Allah on debbo ko o bagama to amedi no yidugo ay amen no yidugo mo yan nyalomare man ayara namo kado heba yeditina yide maji ayidi no mando a'udhu billahi minash shaitanir rajim do paddum labi sheidan dum harmi hani bi adama jo jullo daita dum jawmiro subhanahu wa ta'ala fondu en famnu en wallahu a'lam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.